Yirobe. Enyo panga benyu waruji. Inangama. Wechitan. Wechitan. Tan wanaji. Wane amdi. Wane fobandem. Fobanam. Ebe Woji gardu. Bi seynaaji. Amardo. Ah seynaaji amardo. O yubi ni seynaaji. O mi randa ko rebi gondo. O mi randa ko rebi gondo. Ngon ko fijid. Bi debbo ini do. Mi yando debbo. Bare mo parana nan ko hongato ko. Ananani. Ko Allah. Vita ko Allah. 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 Bi ko dum nana mi hen. Mo jiabi Allah be. Kala nti forida. Be nana ta gulaaji di walla cangarte gonde hende. Allah gondo hen o. Kala daani. Kala daani. Fam. Fam. La azam mum nan don. Kala daani. Kala daani. Nde ewni. Nde neddo ewni. Adwa itude inde Allah. Kala daani neddo eri adwa itude hen inde Allah. Tafa hen inde Allah. Kutoldan den. Taw ananani sawtu ko fiyar ko. Taw inde Allah. Taw ko inde Allah de. Taw ko len jaru. Taw ko an inde den jaru da. Seyna Ali kay ko dum jeewi. Ko tayka mahjub non. Tayka mahjub non. Yawa daade. Daande. Daande. Beydu la wirne di kiss. Ol beydu la wirne. Woni beydu la wirne. Yaw ara. Yaw ara yaw dam taw anda ko inde Allah woni don woni koy birdudi yo Allah faabu yo Allah faabu kene en jaram hankanti jaram assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh musidam mo jidirmi ngam Allah e dabbude hen weli Allah ko hono non midi jortema anne adi yidiri kam ngam Allah e dabbude weli Allah dum woni Muhammadu Cherno Ndiat to kay heedi aweltanama odo Cherno Aliou Thiam mo nilduda kam do jomudum subhanallah subhanallah sanare wodini Allah yonno ko gollo ko gol yalta hunuko ko wana hunuko Cherno Aliou Thiam kono an Cherno Aliou Thiam biete do ko Cherno ete kasi ko gonga ko ciarno hayaba odo ngabbe hayba ngallo ngabbirgal hayba odo martaba jodo do ina haladi do halaki sabi Allah diamdu Cherno Aliou Thiam ko adi fofta fu an halama kado e ko wadi pirtondiral mbida sayidina Aliou o mo yahanno e dulawul o binni rewbe ena konka e dulawul tan o nati rewbe ena fobana mo ama woɓɓe ngari birtimo mbi seydina Ali ko an wondo mata anda ko wondo ko rewbo gondo o yijam mata ko rewbo gondo mi mi anda ko rewbo gondo o yi mata nan ko yani ko singlata ko be pobbata ko firti ko Allah Allah iyan holno neddo be mirta rewbe taw yani muhim pirto ndiran don hala gasi han mi di ma Cherno Aliou Thiam ka dinna dam ka ciernam kon non kam dina Allah ka nokkuji goddi nen ton kam so mema matan halete en daccan Cherno kuccene dina Allah ka sabi ko dina ka waawi Cherno sabi so wona dina ka en kebata Cherno yan Cherno Aliou Thiam matanda sinali anda sinali ya jangoy ghazwat khandaq ma andu hol gondo sinali ya jangoy ghazwat badr ma andu hol gondo sinali ya jangoy hayatu sahaba ma andu hol gondo sinali daccu kay ko gonga yi wona bi don onon bi nelado Allah wi ko min woni suudu gandal ko seydina Ali woni demal mudum yi wana onon bini ene jiya e gandal nelaado Allah hadde worbe jodaade dow lawol holno nelaado Allah hadirta gorko jodaade dow lawol seydina Ali wirto rewbe dow lawol en fobba o salaw hadde be Cherno hedo halam ka moja nelaado Allah hadi worbe jodaade dow lawol o rentini be holno nelaado hadirta worbe jodaade dow lawol sayidina ali yubanna rewbe dow lawol ene pop sayidina ali nata kasina man rewbe dum holno worata keif holno ndo worata ha imat nen kanko sayidina ali famanto allah wi no der qur'an qul lil mu'minina yughuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika askalahum inna allaha khabirum bima yasna'un mar sayidina inna allaha khabirum bima yasna'un mar sayidina ali famane o do ay so wi mi diaton halam jutam miɗa junude halama moƴƴa oɗo ay ko pandimi ko a faami sabi ka gandu an kam ko jofande tan mbaɗantumami caggal mbiɗa wonde jiyaɓe Allah ɓe kala dande nde nenɗo haali eɓe mbawi yaltinde hen inde Allah subhanallah kaɗo halahol jiyaɗo Allah kalɗo ka est ce qui neɗɗo ene wawi wonde jiyaɗo Allah ha ɓura nelaɗo Allah wonde jiyaɗo Allah abadan
ha shawa kalla ne wa wonde jiado Allah ha burane la Allah wonde jiado Allah rutto e hadith abi zir rutto e hadith mo ngandala zir ndaram wona abi zir rutto hadith zir bi hubaysh mo filino kanko odo hadith wi habi jetti nokku wi be gonduno e nela rasulullah sallallahu alaihi wasallam ton hono ngandirda ni dum wonto wenno قال نعم كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فبينما نحن عنده إذ ناداه أعربي بصوت له جهوري يا محمد فأجابه رسول الله صلى الله عليه وسلم نحو من صوته إي ديادو داني سو تايكو غونغا جيادو الله كلا داني نكال دا ويتاني نيند الله إن دين دين لادو الله داني أودون دين نتو لد نديمو أو إتين إند الله واسفان دو كونيرو ريمكو ها tacci koy ko gonga de Allah wino ya ayyul ladina amanu la tarfa'u aswatakum so tawi kay ko gonga Allah kay buru andudi jabal labe nden kasi Allah fami ko be kali do ko inde makko wasa fel debe dum do kasi koy diko nento mi da junnade man feewi sabi anka gando subhanallah dum do kasi ngarina Umar ibn Khattab kanko Umar ibn Khattab segal ne la do hol buru dum famde Qur'an o do Umar ibn Khattab mo ngadla Abdullah ibn Abbas shabru hadhihi al umma Abdullah ibn Abbas fi liyo do hadith ne leddo naddo adna Umar o hayya ibn al-Khattab fa wallahi ma tu'tina al-jazla kol ko Umar wi fa Umar fe lidnako wadde mako kugal e mi di ma cerno andu ko kalata yimbe ne kedima filmuji ni tourner halakan yetto kala neddo andu ko kalata ne la do sallallahu alaihi wasallam wi man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut kala on don neddanke latir ko gonga mo jabi Allah mo gongdini Allah yo hal ko mojji so wa halde ko mojji yo dig i an cerno mawdo jetti do do martaba jodda hakkunde yimbe den tangallo foni hufma o do kasin jaba manam wana wiide be Allah wi wana wiide be nelaado wi ko wiide be wonde sayyidina ali ben nan rewbe deriyana ma imata nan da sayyidina ali njut ka halaka nebba ka halaka fuf mili ma rutte khandak ma ando hol gonde sayyidina ali ya badr ma ando hol gonde sayyidina ali rutte qur'an ma ando hol gonde sayyidina ali afami de ya hayatu sahaba ma andul gonde sayyidina ali sayyidina ali ko gorko darto da ko rewbe nama darto be hakkunde rewbe ene ama be anda ko wona sayyidina ali ko ronda ci nakino non jaram hol ko jidi ma len set ka do haraka kalanda to tay ko gonga ko sayyidina ali wadi ka addu masdar mak bukhari nenton abu daud nenton tirmidhi nenton nasa'i nenton ibnu majah nenton bayhaqi nenton darimi nenton yani defte hadith nenton gandade addu masdar mak wi kado halaka won ko ndedo deftere addana mi masdar mak